familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur dam musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Edo sukabe. Ça fait 15 minutes mbedda. Tomboro loto tan. Te téléphone mo minen sona de. Tele sirim faar won no noddude. Kan ci am haaju am yar sohli kam. Kasi jol gar do ko mbed. Diranta babal da wana princess. Ati budu sana ko waram mi wowri dum. Ban hol mbirta kam sohli mi gilden haajum heblo mi daro mbed fatma. Adna fota mettinde adandi gede rewbe ene leeli ha maayi rewbe gasnata te mami haalana hande nouvelle mo gaddan mami hando kala ko mettinda badani so mi haalli ma weltor Nouvelle Sofia serama o sere Amadou ha laabi ha wi cer te ko laabi tarbe ceeri banna naam banna no dimda didi ko kalda ko famdande andude mi dum tay mi haalandema mbidam Sofia serama ha wi cer subhanallah dum tahi de balde fo mbodi yilo may wurhe bo ronki hebdema o sera tan hakkilla marema parce que min mbodo andi Sofia kalto waawi yaade kalto waawi wonde min ko an tan kolimi Sofia min ko an tan bernam de deejata so Sofia woni sarama ban naam jemu keddam totta kam no for moƴƴundo edo sukabe serabe monno kono dole jeli sernive woto wadam ne biddi dam woto wadam ne bingel nena wadam ne nyiri balli gisene sini nyamde nyiri balli gisene sini nyamde wona joli kala mude awadi ko misikano Sofia ko redlele ndo wonno ko histoire ɗaninoɗo a ari aɗa findina mi yiɗa reftude ɗo ndewnomi an banna a majjani ɗum e rewdani Sofia eɗo ndewdumi e Sofia fof ayan ka majjani Sofia ala façon tempéré aduna min déprimant et dépression mo Sofia fawani te holko mbami sowona yidde Sofia min
je l'ai juste aimé mbar moom princesse alaata fawani moye aduna mbar momi cuɓaɗo. Et depuis lors ça fait combien d'années mbeɗem ɗo mbeɗo en ɗayɗo ni mbattumi jaɓindi alhamdulillah nde Allah hokkimi haqqille je suis resté fort cippirmi e ɓerdam malgré que ha joni mi resani ha gontumi neɗɗo mbattumi yaade yimɓe. andude minen ko guuranoɗa kisma ɗum tahi mi artudema mi haalanma ko Sofia serama puisque min mboɗo andi yiɗi Sofia yidde mo ganduɗa ko an tan wawi toppitade mo ko an tan wawi wadde mo e condition ji moƴƴi te woto yejjid Sofia nden kanko ko cukalel te Amadou oɗo yimɓe fof ne gandi peeje makko ko liggotoɗo bonɗo mo Allah bonni so liggano Sofia aɗa andi o wawa hebdemo te jinnaɓe amen ɓe goppirta noon Sofia noppi cukalel saɗa woni hen tan tout le temps aɗa haala aɗa andi jomum waɗat ko yiɗa wadde ko. jinnama so tawi liggimo Sofia walla son ex Amadou je sais pas quoi liggimo Sofia et après moi je vais faire quoi du liggéey moi aussi an a liggora je suis pas comme ça wesh. kadi mi haalanma an ka neɗɗo moƴƴo an ka moƴƴo yimɓe fof ne gandi moƴƴere ma moƴƴo e moƴƴo noon mbawi yaadude an ko an tan wawi Sofia hunde ma wonmo e condition ji moƴƴi ma toppiromo min hakkillamo ma deeƴ. D'accord. Je reviens dans 10 minutes. Tu vas où? Ouais, je vais chez un ami pour récupérer quelques affaires. Sofia ko an tan yiɗi te min mboɗo yanana no janniranama comme maayo ni aɗa yiɗi Sofia te Sofia andi yinma banna yidde gonga ma e ramma jara kasi koko fuɗe e ɓerdam te min ɓerdam ne famɗi ha mayi espace mo jogimi toon no heewani mais care no pamirta yidde kewi toon place goɗɗo ala toon mbeɗa yiɗimo ha mayi te kasi Allah tan wawi ɗum seedade te kanko e hoore mo komo andi mbeɗa yiɗimo ko gonga noon wonko ganduɗa hen joni komi ñaagui ɗum accam waɗa hen réfléchir seeɗa anani min miijo hen quoi. min noon sa jaɓaninomi kala ko jaggunɗa woppat te ganda nden Sofia ko cukalel tan ko an tan yiiɗi e aduna makko te min ko an tan jiiɗan momi neɗɗo kay sa wiyama ka Allah hay sa toɓani dir aɗa andi mi yarta caggal wallahi mais so mi mam miijo hen mam miijo hen anani inchallah so Allah jaaɓi t'inquiète pas mam miijo ɗum hen noon mbiɗen fanma an justement ko gonɗa e dow muɗum min de mbiɗen ɗo tan e liggeyaji ɗi naata ɗo hande yalta ɗo janggo d'ailleurs sa kam poɗɗo yaade Maroc ƴewta Maroc mbaɗa ƴeewoya chômage aɗa andi min joni koye agricole ngoni woni agriculture o ok te dans l'agriculture eyyi mi ƴeewoya kadi mi wawa wadde produit woni production kesso yimɓe ñama mbawa ñamde kadi ko selli bah c'est bon c'est super bien ça e nder semaine o komi jaho toon inchallah dar mam waɗe virement aɗa andi ɗomi ko virement tan waratami mami nelde 1 million mbalitorɗa nini sa wi ɗo tan mi jaɓat inchallah so Allah jaaɓi weltima ɗum noon mi woppuma jaaha hankadi t'inquiète pas je t'ai A promis jarama. mam miijo hen inchallah inchallah so Allah Mam jaaɓi miijo hen, haade mi inchallah. artude noon yaro fo régli caggal am de t'inquiète pas inchallah c'est promis inchallah T'inquiète pas. nandir inchallah so Allah jaaɓi wat ko mbimami ko anani mami waɗ ɗum so Allah acci hen jaaɓi hakkille ok banna salmini galle mami nan inchallah jarama
Allah rokuma kandale aduna chikuda adawawi hundi fuyo aduna dunia adawada kowelma miji jango Jitani angi wante mi jojango billahi mi jitani ala nandi mi jitani sallahu mi jitani kon mi jango tinno mi jojango Sofia komin jeew o arti hol garto Sofia arti mbuur ha joni Sofia arani mbuur joni Sofia on ko waɗat mbuur ha woni an jamma jengi non o wali ko balɗo wimo ɗum kalanamami sali en mbuur en moƴƴani a ƴeew jamma jengi joni ha joni Sofia arani holko waɗat toon e ko mbaɗɗa e hakkille ma ko ɗum tampinma ɗum kay ɗum ko waɗat toon ɓe hakkille ma he Sofia ko waɗat toon ha oɗo heure Sofia en jogui hajuji mum ni hajuji non ayi Sofia nan subu kadi yan ñanti ha yoori jogui wolis holko waɗat toon ha oɗo heure ha holko waɗat toon o yahata hajuji makko Amadou artir hakkille ma o Sofia wali sada o boni o wontan bandi o boni holko wattata mo bandi toon sali mo jaani yaade sali tan ne waɗa neɗɗo bandi ko waɗat toon Amadou yaltin ko mbaɗɗa e hakkille ma ko Amadou ko Sofia waɗat toon joni Sofia waɗat toon joni hajuji mum hana haaju joni Sofia jogi foti won jogo haaju ko min Sofia foti jogo hay goɗɗo ko waɗat toon o yeyano soodani ko waɗat toon Sofia boni so wali mbuur boni Amadou artir hakkille ma Amadou artir hakkille ma sabi Allah ko mbaɗɗa e hakkille ma ko jinmi ko jaltina ɗum e hakkille ma he ittini moƴƴani wonko ganduɗa yoɗani ni Amina nde mi yiɗi noon jiwden seeɗa Mbiɗa heeɗima sabu gogo ma mi yiɗno kalda e mo ko moƴƴi jiwdon par ce que so wona ɗum ɓe yimɓe wonɗo e galle ma ɓe bonno hakkude ma sabu yimɓe bonɓe gonno ɗon jeyata ɗo aljanna gogo am mbiɗa andi mo no feewi te mbiɗa andi ɓeeɗo ala ko ɓe mbawi wadde walla wiide haka gogo amen ene accami walla a mbaɗɗum manipulé ɗum woni ko wawa wonde non o riccidu minen fof komin ƴiƴam gotam jeew wonko jiɗmami haalande jiɗɗa kam haalande eyi barko jaam are Boukary mbimi yo ƴettit Sofia pour ma heɓ Sofia mais Boukary ko jasɗo Boukary ko rawaɗo kulɗe reedo jasɗo o suusa debbo makko o sali ha woni mi haali dow mi haali less Boukary jaɓani Boukary fotim ɗum waɗ ha aɗa andi ko wi ko wima o wi yo Sofia ya e jungo Abdourahmane o haali gon an aɗa andi ko Boukary haalanma ko gonga celluɗo Abdourahmane kay ne wawi ƴettude Sofia ala mutal Abdourahmane ko bonɗo Abdourahmane jiɗɗo rewɓe te mi haalanma Abdourahmane celluɗo de so jaggirdem oye mutal rewat ɗum jogo te ñande fof Abdourahmane humani Sofia kikiɗo waɗi ɓe naati suudu Sofia waɗi wudere muranere nde waɗat nde fuppi ɓandu mum ndu ha o haɓɓi mbeton ɗum ko mbatton ko ɗo cristal so Abdourahmane yi cristal hay so famille Sofia fof ari ma Abdourahmane yetto e Sofia ɗum ɓe ɗum andi Abdourahmane ƴeew ala ɗo rendani Sénégal fof kala réseau Abdourahmane jogui ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo amara hersata kam hen min non ko jikku makko kalmi te mi haalani ɗum ni mi fewnantama hayso ko tew ni sahamma tew seeɗa ñaama walla c'est bon mbeɗo joni haydara wawi yaridame woɗi jiɗ ko ma ndefɗa ɗo e ñalawma maro wakani mi wayri ɗum ñaam koɓe ñamɗo ɗo woni ɗo hay fof de mi wawa an kay probléme o wondi ko a heewani arde heure ɗum tagi a tarda ñamde sa wottima a hirtota te min jiɗmi ko gottoɗa bottaram kirtoɗa hirandam aɗani eno sa yiɗi ɗum noon a ustat jungo ma seeɗa
eko ñamani ko ñalawma so mi en fawde bottayre a wasat kam de en tout cas dal kalno mbawɗa wadde wat feere fof kalno defmi bottari ñaam hirande aussi ñaam par ce que min jimmi ko ñaama hakkara mi yiɗa yalte wi mi toppira hima walla pooƴa mi yiɗa ɗum anani min sa ɗum ɓurni kono hono mbaɗen ko mara ndewɗa hande ñalawma wawi tigga ma to hay sa yiɗa roy forsude hay sa yiɗa forsu ñaama ya ñaam tan mi gañoto de ala gantan cikkita abdourahmane e neɗɗo moƴƴo ñawa hessam hen mbimi cikkita abdourahmane e neɗɗo moƴƴo ɗin ko neɗɗo moƴƴo kay annene wonka anda noon wonka anda komi anda ehe est ce que aɗa abdourahmane min jiita ƴiiƴam abdourahmane yum makko jibini weddi nena mo addi mo hinini waɗe galle min jiita haydara eyi o anda ba makko o anda yum makko e ko bandi par ce que ƴiiƴam leñol makko jogii o ala ƴiiƴam famille amen amadou ka haala ko woni te non ko jikku famille makko jogii wona jikku famille amen sunno ko bukari emin jiiɗi ƴiiƴam o janfata ko goɗɗo abdourahmane ho ɗum wona feere abdourahmane e celluɗo de te ko bawɗo bone ɗum tan o waawi e aduna mum o waawa rem o waawa ayib o waawa fij jogorde sakkos waɗa sensé wonda e debbo ɗum woni gurdam abdourahmane fof e aduna mum te so jaggi debbo rewata e makko kala ko wi ɗum o waɗata an aɗa anndi hen hunde an ɓuri anndu kalanmi ko par ce que ɓurama anndu abdourahmane Amadou o waali mbuur hande sofia waali sali waali mbuur han lele galle an fat a heɗi tomi pourquoi sofia waali galle leli ɗon pourquoi abdourahmane leli an bukari leliɗa sofia no waali mbuur pourquoi kajas Amadou ayi bonande hakkude ma e Sofiyande nde wawata ka won ballo ko debbo jas ɗum won caɗele ma debbo ma ko debbo ma ko jasɗo omo andi ko woni fof bukari ɓuri andu min meɗa andi ana anda hey holkomi anda amadou abdourahmane jeeya kay galle bukari ne andi ɗum bukari foti wat soɓe kañum woni miñam woɗɗiije mam bukari miñam holi mi wiyanima ɗum fof amadou non fatima tan haɗma ƴetti sofia fatima ɓurɗa holde min ala probléme amadou mi wiyanima ɗum an amadou o compléte guila nden ha joni o compléte ɓowdiɗa amadou a change ta comci maɗi guila kumanɗa debbo jamfima guila nden ha joni o wutta gottan ɓo joguiɗa guilde mi san comci anne amadou guila nden ha joni aɗa ɓowni o compléte goto jeew mi anda ɗo gonmi jeew min wonani aduna he ay sa change an comci maɗi sofia wonta suusdema sikkat sa kakkangal eyi gonga de change comci maɗi d'accord mami change a ñaami non mimi heydata i amadou kono mi heydata amadou ayi no mbaɗa ayi yeeso ma ngo guite ne naatti jiisil ma ngel nana dorti hay goto anda ko nandata amadou ƴeew hoore ma ñaama jara gattira hakkille ma o e nden noon somi waɗi ɗum noon sa waɗi ɗum tan sofia artat ina wima o noon yiɗani baña o artayam o artatema o nanguma juuɗe sappo no nanguinoma ha ɓuural ko nangunoma ko est ce que jeew ma en tawi ɗum aha kay te mbiɗa haalama an wallay ñande sofia arti mami nanguma saali jeew ka moƴƴo noon mbiɗen yawta dow ndeysan min kay mettime gurdam fof ko mballum ko abdourahmane haadi ngel dewel seydinel ngel koɗo ngel allah ngel gaddumi ndeke jeewo ko juulɗo ndeke jeew ko neɗɗo moƴƴo jurmotoɗo ndeke somi woni probléme jeew wallat kam jeew yo allah yoɓ moƴƴere ma allah nannuma aljanna so jeew
an kam ɗiɗo appel aji ko woni an ko noddara ham tan waɗa insister pour hollum Amina sa yimo nodduma ɗiɗo appel aji ko haaju cuhlumama haaju ɗon cuhlirmami kala haaju bawɗo wonde haajam ala hen mi wima an sa tawi a sohliyam ya fat min hami nodduma oto noddam walla an waɗani ɗum comprendre mi famini kaltaɗo de kono wawa fadde ɗum ɗon wi ko haaju cuhlirmami ɗon cuhlirmami mbiɗa heeɗima e haaju ma he mbiɗa heeɗima noddirmami ɗo ko jaam ko haajuma ko haajam ɗum jimmi ganda kadi jimmo balla kam walluma min holko mbawaɗa wallude mi an yo min walluma to batte galle ma an min walluma balla kam min to batte Sofia bange Sofia eyyi ande aɗa yiiɗi Sofia non c'est pas possible ok ɗum tagi ɗo ara ɗo ara luuhoyam aɗa warami haala somi wallima e Sofia min holko gañotomi hen ko keɓami hen kañum walluma keɓata hen sa walli kam hami heeɓi Sofia aɗan tagi garmi mbaɗa yaram hami haalama ɗum ɗon mi ƴuwtama banggue nano mi ƴuwtama banggue nano Amadou aussi ko noon est ce que a faami ɗum tagi noon an banggue ma mbaɗa walludema ha mbawa joɗede galle mbattama galle e junggo ma taw min ke banggam ƴuuri mo waɗi ham ɗum garanti min waɗanma ɗum garanti an banna an kam mbiɗa kam ko ni tan gaccirteɗa min wurnamam tan ko ma ƴetta décision ngaji tan ndena fofata ha banna Sofia merde min tawi ƴetti décision ƴetti hande ƴetti janggo an woni holi on an e hoore ma ko min jeyma ko belami ko ɗum mbaɗan min décidé an ko gandentuma min degla hoore ma ɗum mbawmi haalandeɓe te an ka anda hen aɗa soofi ha mayɗa an o ala fof ko ronkanma omo wawan ma wawan jinnaɓe ma an kam ko moƴƴi ko hen rala ko kalɗa hen banna ndeysan banna an aduna ma fof ko haalis saɗa foofa ko haalis saɗa wuuro ko haalis ƴeew min e ma noon on bosse pas dans une même catégorie en gona gotum te en jogorani wonde gotum nde wonno an gardirɗa ko jawdi min jawdi ndi ko caggalam woni a faami ko ñimmi wiɗem ko que ça soit la première la dernière fois ƴetta décision caggalam wonani ndi kalamami ko Sofia kaalis ko kañum fewni aduna o sa ñaami ko haalis sa eri ko haalis sa waɗi ko moƴƴi ko haalis ko an tan a yiyal leydi ɓe ko haalis yaltintaɓe en tout cas dal sa waɗi ko jimmi ko minne man waɗi ko jiɗɗa ko mi ala e ɗum probléme de anani jankiɗim te mi haalani ɗum ni aɗa ko jimmi hay sari en poti galle walla en poti e lawol wakom na anda hammi woto haaldeyam woto waɗam lijjanti woto ndaara ay ngol ɗo komi ceeɗu yo mo nawna yiɗi ladde ko toon duumami so yihami andi ndungu gasi komi gasomane artude so Allah jaaɓi mi addanma ko gaddannomami ko ɓurɗum noon bonde ɗum gaddantumami ok taade ko noon mbiɗa ala probléme min mbiɗa mi haalama gueɗel gotel noon kala no jaaɗa a addani ko mbaɗɗa han promettre ko ganduɗa ko hakkude me maɗe so tawi ka jinnoto hakkude mon feewa an e Sofia mi bonna ɗum ha buuji to mbaɗa ɗum e hakkille ma anani ay kalantumami min kala ko mbimi ɗum mbaɗami an jagguɗo mbimami ɗo tan ɗo mbiya hettuɗo min hettuɗo pour mi hettuɗo so Allah jaaɓi ala probléme ok te an ko gandintumami so kisma noddima kalda e makko normalement mi wona guiƴi ƴeew ay mino a haalanta ham ko mbaɗatmi ay gurnam mamiraɓe noon ko hen guurami ha joni te mi jogorani noon ummade so tawi ko ɗum musatma yo ɓooy musdema min koye taniraɓe jadami mi yadani e jamanu poɗɗa andude an ka tarduɗo gurdam hanki sa weɗi artu ɗum hande jogorani wonde puisque ko ɓenni hanki ɓenni wonta artu ha aduna firto taw noon an ka ɓoccode ko ni jiɗɗa wuude ɗum ko haajuma te gandum tan ko wata yewmi te so noddima ƴettama kalda e makko normalement wonmo anda kam ko nana ɗandi kam très bien nani aduna ma fof ko haalis yaade Maroc ya min goto woni ɗo an kam joni an a gumani Allah e gum joni aɗa nder mbatta e aɗa ƴeewa eyyi Bokari jungo men ko ƴeewata ɗo
jongoma ko woni ɗo kosɗe ma jongoma yit fus wuro ngo Bokari an holko man mami Bokari min heddar mi waɗanima de gaddan ɗon battari kam addantama tan ko désert medde ma tufam uftoɗa ɓumna ɓernde ma jongoma hon wima mbeɗa sohli tufam jongoma hon wima mbeɗa sohli maara jongoma ɗum ɗo ɗe kosɗe ma fof ko kosɗe caay sayagal ɗum fof ko kosɗe cokoti jongoma woppu ɗi cokotiɗi mbatta woppugal caay sayagal jongoma lillahi wa rasuli woto addanam bone minen min gona yimɓe bone min ganda bone woto suuri tan ko min woni neɗɗo bono Bokar ko manmi on holko woni hen te aɗa ko jinmi haalandem so tollimama ɗon goppa kam tout tranquille jejjita kam fes jongom joni ka ganduɗo no mbame ma ganduɗa no mbaduɗen ganduɗa gilli ɗi gonɗi hakkude men jiɗɗa waddemi ni cokami ceeno ko ɗum woni ɗeɗo mañereje ma foof jongom wona ni woni adon de wona ni woni adon ko woni adon wona ni woni adon wallam saabu Allah okkani jam aɗa ko jinmi haalandem haalama nana heewa ko ɗum gaddannomami so yiɗi jara so yiɗi nufa ko jiɗɗa fof mbaɗa haaja mala heen haaja mi boni hen he jongom argay jongom joni ka ganduɗo ɗum goɗɗiroyi men ma mbiya aɗa woppuɗo woto goppuɗo tufan ɗam mbeɗa moole Allah jongom mbeɗa moolanima Allah woto accu ɗum ɗo gaddinani bone aɗa ko jinmi haalandem so yiɗi jara ɗum so yiɗi lotoɗa ko jiɗɗa fof mbaɗa ande hade wiye gallo an ka moƴƴo ka deƴƴo ko nder tan gonɗa yaltata hay bowal ande ko an waɗata darage tata ande haka voyu ka say ka bandi ala la ilaha hande gallo wela noon sukko wora haalde deƴƴu anani keɗɗa te hande gallo fof tinon kewiɗo en kamɓe fof mi haalnamɓe ko mbaɗɗa ko te fami haalama tata o waɗi kam expliqué fof o haalni ham mbiɗa andi onon jaltide hay batta susa haalde ɗo en aɗa andi ɗum kam no gallo weli hande an wonde mi waɗi comprendre situation an e Amadou ko tagui mbaɗuɗon daani on ɗiɓɓe kon bandiji kon woyuji ko onon mbawi yaadude an ka gangster mawɗo an te ganda Fatima kam ɗum so ari noppi makko he ko lahara mbaltoyta an kam parnu bagage ma tan dar par ce que mbiɗa andi a heƴata ɗo e galle he Fatma saabu Allah ene laaɗo mum hande tan noon musiba galle o ko hande mo huɓɓat han kono an a waɗi dépassé de accanamo o ko momona kono suwayi hay battete o ɗum kam mi yarata ɗum sino galle mumen mami yaar kono ɗo min memata ɗum he ɗum ura ɗo e hundu kam he mbeɗa daña bone 12 mbahliyatmi ɗum walla mi rufo e mbedda 12